anti bedo ko nyawnda go jono ni do be no dalan sa ko mi preparo be yati di do tunge men de hotel ni go sambar ji di marden do won god mabbe ka salu do na woni ka sambar ji aray on non nani di seda quoi joni mi landi ke mama ay bun bi dai parce que ɗon andi ko ono woni jongalde de ko onon andi ko watta ɗo joni min mi landi ken ko honno faala ɗo yengirtu landede on joni mi solution ko mi yiɗo andi baben ɓe yiɗuma ɓe yiɗamma sago maɓɓe kala ka moƴƴere heɓorta nde hewtete quoi joni no wi kon fanama haalande ko ɓaynanade santa acca sa jaɓi liberaɗo samba ma wona sal lubabaɓe kam o samba ma ɗo ɗo wona wami tena ñawdade so ɓe wuti wonta ka wonnoɗa kono jaka ko si ɗum ɗo waɗano ko ɗum juhayno lam enen landowo min yewna ko ɗum adi ɗanila heccimo heccuɗo noon e miññiramo gongoye mande o ko miña jonɗo wawi made mawna jooɗo awalanni na fiɓe yiɗilam hiɓe yiɗa ninmi ƴettoton ko ɗum ɗo fawomi hoore mi libéra chambre angon fiyoɓe nato mi walo ga oɗa wona ka chambre mum ɗumno mi waɗani mi waɗata mi wakkilaki mi wakkilottako trouvé solution ko ɗaɓɓe solution binta accimi jaɓane sa yimi acci o to min ari mi proposani mon ɗon ko yiɗangol ma moƴƴere la ande ange baɓe ngan kay ɗo wowtodiri moƴƴere ɗo wowtodiri depuis Fouta tañjinino somi halanima sifa ɗum ɗon a watano salade sa jaɓi accu waɗa komi haalama ko jaɓa ɗoftoɗa to gandi ko ɗum wowtodira laala e ɗum angal wowtodira laala ɗum ɗo o mi ala e watte na fiɓe yiɗira nde mi watta waɗantaɓe ko ɗum wacce fi allah no mi andi hande ko ka joni nde wo ƴawirte kono an faminanta aɗa yiɗi baɓe ngan o par ce que aɗa yiɗi ɓe a ɗoftaki on faminanta aɗa yiɗi ko ɗum ɗo hollata yo ɗoftiɓe ko ɗum ɗo par ce que o kamɓe ara wonta waɗande moƴƴere ande moƴƴere ɗo min taɓaka par ce que min gan harlan andunoɓe arde ɓe tawno mi woni pré ɓe tawno mi préparé kaɓe wonta mi mais waɗi mi yiɗi joni mi wata fusande mi wata wadde ɗum wonko ɓe wata anda ɓayi waɗa ɗo baɓe nga waɗa ko sal yaltino yewoɗa kadi seɗo fi ko on ɗo o ma ko moni kala a wakkili waɗa wonko baɓe nga waɗa sal ka son somi o wakkilino nogono kadi wondugo ka chambre mo honomi oya ɓe walo ka sal min kadi mi waɗi ɗum ɗon o mi ala e waɗa nden moƴƴere ɗon mi famani o aɗa fona e nden ajimi si Allah waɗi baɓe mi sentiti waɗi mi sonkata ɗum ɓay ɗoni ɓe ɗo ñoɗɗini ɓe ɗo ha fam mi sonkata ɓe so allora bella dai sayang nggak di dalam barang terus ya Zul Sherry. malam ya lu ayi babi nang sini ke beno dalam dan dalam be arde fus supiti ke do kunde wote mi preparata jono ayi do woni rendo men ɗum ɗo ndu yaaji ha ndu yaaji kono ayi ko décembre marɗenga sambre jiɗi mi o kippi donc salon o nonno ɗon kono no ɓoyla ni lam kam mi werna baabe ngan ka salon
si mi verni be mara no woni quoi donc yo no hino chambre ma do hino chambre sina ma da mi falete an madame Diallo sa jabanila wada fi Allah nena acca libera o chambre ma do enandi do woni ka salon ay babi nga ko nyawna ko be seni do wona ka chambre ma se dikki be hoti eta place ma fi Allah haram bi taki quoi ay teddu ngal wada yeji tantala mi falete ba ka chambre ma do ba ka chambre ma ko labe ba ko chambre ma ko foto de arabe wona do munyoda acca patient to da woni ka salon woto anda ko woni ne ngaba ko ne to ka dal ni hansi be hoti eta place ma fi Allah haram bi taki Okay. Belum fala. Monsieur Diallo. Doni ko bahasa mo wad. Parce que dum no tawa e bahasa. Tuno on tilo andi babu mo ko village. Sina amuri yitte. Odo mo yaltinare mo jon ko min atto yaltino ko chambre ta. Fio no vela oye. Yang bilang kolong burannya mana? Madame Diallo arrête. C'est que ça y ari propose ni madumbo an. Ko baylan anila nananila e jabanila. Afami ko chambre ma ko pour la bede. Sago mbabe ngaka chambre ma do wonata. Est-ce que hande mi yettio? Hande mi yedda ngila minati do ka. Awa hikka mi yedde parce que hikka mi wawata. Ko masa ko hore sina ni mo na hore ani masata. Ko mo ni marsale wala ma. Ko wa ko yaltinde ko chambre makko na min atto yaltino ko chambre andi donna he femme pingo to monsieur Diallo. Jattu gongo wala ko sala na problème go. Mfami. Kono ko masa ko hore di mo na hore ani masata. Mfami. Madame Diallo andi ko fala. Sa yaltungo dum se ko do na problème. Andi ko fala. Mi fala ga jogi to kumpiundo sina yaga. Afami. En tant que la yidi modima. Si tay woni anda no da holi da yidla ko bode fandude. Si da holi da yidla ko bode fandude. Simtori ke babe, simtori ke ma place ka babe nga wona. Bisikuna salanta ko. Mais ça y la jeju de ma do ni façon ni won ton. Mi da wirto ndire babe nga no. Mi da wirto ndire me do ma do mi jeje tawa ko juti en fait dite film no. Parce que mi ari mi aussi ma film famira. Mais ça la famude problème wala. Salanakio. Mimi salanakio mi hani o solution ko batton ko. Jami. Salanakio nde. Wono da ya. Ya ko do Maria. Ada wani kala. Salanakio nde. Ana ni bono. Mi hari program. Kuno do monade Ni ma doy. He no ton kadi. Aso fala ye. Sto vedo no mas da ora ando. Mo fa do che? Pode tudo. Tá olhando tudo.
ndero to no jetto ka ko e docteur o jettu sumi waalo ɓena ɓe jetto lekki kinga no ɓe o docteur no wawi lekki nani o docteur ujo no wawi lekki ƴettide lekkele makko joɗi ñama e moƴƴa ɗanoto kadi moƴƴa alhamdulillah o wiyatno mi ombusino nono habbe seeɗa accu kaasi on sikki ono ko goɗɗo o moniɗawa ko aya baaɓe ngam ko a jalay baba andi to ɓe wiyata ko koɗo no ndaara koɗo no ndaare bisimillah way on tuutay on tuutay baba kila mi ari ko ma ɗo weltanima ko waɗi ende mi arayno ɗo dariɓe kono hari mi sella Allah waɗi no ɓurtude toɓe Allah yo Allah ɓeydu barke ma allahuma amin hokkono ma ko wuuri bonde amin miɗo yiga ko haali min kikalaji mi bemma ara ko maɗo an e ɓeygure ma nde tawa min kikalaji arɗo ɗo fi parde seeɗa ko mi ar mi waalo ko salon ɗo son soli no ɓiyammi ɓe an e ɓeygure ma nde wono ko nder chambre nani koye andu ñande go haray min mi feƴƴi ñeekije yeeso kala ko waɗanɗaa ɗum netto to jaɓuɗum si jaatigiijo mama goɗɗo nani ɗum ɗo min mbiɗo o waala ɗo e hutotoma ene am hara ko baaba ɓeyguma goɗɗo ɓe arno a jaɓayno waala ɗo e umaru ka sonnaɓe ma ɓe jaɓayno baabe maɓɓe waalo ɗo kono a yawi kela awo lelami naami tedduɗo sisay kamɓe ɓe anditade min komi esirawo maɓɓe enen ko tawɗen esirawo koko teddinte kono jamanugo felawo awa baaba ko komi yi ko ma ɗo si a wattanali ila aji ifi hoore ma min noon min jombi ɓurinayo iɗa andi kono min debbo few jaali ko galle am so mi wooli ko ɗum miɗo tañini kawri addude ɓe ñaar ko e an ko e ley koyɗe ma ɓe woni ko sonnaɓe ma si tawi a wawata fewjude hoore sonnaɓe maɓe ay mi nani ko yeddodirɗa e maɓɓe ko fi luttitani ɓe nani ɓe ngure moɓirde dey Umaru a jasini hoorema mi wiyata min ni sikko mi hay koma ɓay ka ene jaga mi jirkoren ɗo kotoamo ɗaɓe jawmako ɗum waɗa yangade ñande o ñande fi lekki ha mogo kono Umaru min mi ɓaye joni maka nota wonde so tawi an ko ni luttirtague ɓe guure mo arayɗi ɗo anam ko ɗon ñande fini wi toyi ay jobba acci mi woolay toyi a ɓollan andude ko woolete waɗe fiyande Allah waɗi acce
mo na dala ke tu mo di na fofi toro am na dawa batta su o do kadi ko fere do jule ta ko wagu to fetti do ko don woni dum man ko Mutana feti hon ida way bugoran tan ay gombal kaba ayay mi no jurude hon jula no ma de bi hon tuma ko ri jam ko ambe ko ri jam ko jam tun ko bi da mo mi ardi na tuma aw ona da honu ne ko ye mutana ai Udi jadi ko hanuan ake tio atio yeutali ko tu mande ko yeute ai musengala apa mande ko yeute udi mutako hakide ma be fayde harbe hali hasa kata on jombi di baje ko boko ba be habani kono na mokomoto o yahutu yura gonme o yehi ay menen o yaali men ton be habi o yaali men ton dey be habani dey ayo tawno be habino o gasi ti tawno be habino gono no yahonto kono hey sagata wi o akitika ko wodo hay jombi ti goddo wana ko sagata wi ko sagata wi no ni mo fala Papa dia nak tahu. Mod motor, aju. Anak siapa mau? Dia mata. Nak betul. Nak tahu. Umar lagi ni jalan mana? Umar gini sudah maku. Nanti. Mod motor. Aju kamera. Aju ada memi goya komando kuti. Wana do wonde ne sagata o yuno bidda ma o wi mo fala woda na yawbe ya ha no ben no kadi ya o ino fala ana no ben no kadi ya ino do na yawgo kasi jone ne bono na yiti de jo ma o ya ta o fa min ne ko to min ala yiti dude jiwo anmo mo je yura ko ben makko fala mata ka modi makko mi do timo ka ay tan ko dun sonna ga tu wa ta waya sude ko do wali si do ti mo hato kama ni makoi ko tu fato mi fanki ko ndo buri ko kala ko wadi mo do bay tum Allah wadi hida do kala ko wadi mo do mi arta ken di mare bini yo wasala ko bang kala ko ngasu manderga ye kala anani yo mi nani o waru jakkan dikale nani o ene mun ha yo na dikale Umar ina nantala oh iya, o sakit orang ini mi hoti ko